puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mon jamiroɗen yen juule kala saha. en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woodede o duniya. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. dendagal hettiyankoɓe weltare TV jambalɗon rendoji men. so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñay ɓataake bindaɗo naasaande 7 silto hitande ujunnaje 22 ɓataake men cellal ɓalli. kala alhamisa weltare TV ni heewi addande men cellal ɓalli. nde tawno afo ngalu ko cellal fulɓe mbi afo cellal ko laaɓal. laaɓal noon ko an neɗɗo gona teeyɗo gona laaɓɗo. laaɓɗo ko ñamata, laaɓɗo ko jarata, laaɓɗo ɗo mbaalata, laaɓɗo ɗo ndefata, laaɓɗo ɗo keblotoɗa. sa laaɓi a hisi. sa laaɓi kala ko duwiɗa Allah jaabo. sa laaɓi nder e boowal an hoore maɗa tini a laaɓi tan a sellat. hay ñawɗo bof ñande pinɗa subaka loɗɗamo hawo laaɓi o socci ñiiƴe makko ha laaɓi mbaɗɗa e makko uranteri ɓornuɗamo comci tawata komo saɓori. tawata komo saɓori ko ñawi ñawi ko pop sa lootimo hawo laaɓi a fewnimo haw feewi a waɗe makko uranteri a ɓornimo comci laaɓɗi a ñamminimo tan o jooɗoto o huccita yimɓe wona yewtude ko ñawi ko fof noon. laaɓal ko cellal. laaɓal ko cellal. kala neɗɗo laaɓɗo ko celluɗo. laaɓal noon ne heewi sifaji. neɗɗo so ronkani woto am ha amana ɓandu mum. woni yimɓe ne godine ngaami ha ngamani ɓalli mumen. neɗɗo ama ha amana hoore mum ama ittude cigineji mum. tene segene ko tuundi ɓoldinata toon. sa ŋañima ɓandu ma ko toon fayi. sa ŋañima ɓandu cukalel ko toon fayi. sa mimi hunde ko toon fayi. sa yeehi tarode arti ko toon fayi. kala ko jiiɗa e microbe aji ɓurɗi bonde dokkoji reedu ɗo gandu rokka reedu musandu rokka neɗɗo caɗele fayi koye cegineji fayi koye nder reedu. ha tenti noon to rendo men en gona yimɓe soɗoɓe juuɗe ha laaɓa. wona juuɗe sukaɓe wona juuɗe mawɓe. ɓuuri en heew. ɓuuri en heew sodata ko sabundi. ara tan nanga jungo puncinayi booliyel waɗa baƴa baƴaka tan walla waɗa ni tan peɗelli seeɗa jure hen ndiyam seeɗa tan ficca wona e ñaam. on sellata. laaɓal koko janga e qur'ana koko janga e hadisaji koko janga e civilisation koto janga e rendo ha neɗɗo wawa sellu. ko fayi nder reedu tawya toon tewo ƴiƴam e mbuho yo sellu. so selli tan a hisat. jaram loonde yo sellu. jaram ɗama anda rento. jaram ɗama anda rento. joom suudu ma walla musidɗo ma walla bawɗo nde kala aɗa heeɓi haqiqa ko rendinta ko fof ne weeli yo weele ɗemgal yo dahmu tan o rendina o rokkuma jara daña crampe reedu daña probléme. neɗɗo kala ken rendina e ñaɓɓele yo andu ko rendinta koko woni ko rendata e ko rendata. woni ñamanteje ne ndenda woni ñamanteje ndendata. woni jarameje ne ndenda won jarameje ndendata. won produit ji tawtodirta. neɗɗo sooda kokka yo waɗi hen goroliya mbiyata ɗe heeɓi haqiqa pewnuɗo kokka o
e pewnuɗo gorol yawo ko kamɓe mbima ya rendin ene moƴƴi walla ala. Neɗɗo fintan waɗi yari ahi ahango mango wima wat mbaɗa ala. Neɗɗo kala kaɗa rendina produit ji ɗi anda ɗo pewna, a anda no pewnira, a anda produit ji mbaɗaɗi hen, woto jaɓi rendinde ɗum e nder maɗa. Neɗɗo yo won dentotoɗo, rento e nder ɓandu ma, rento to banggue ñamde ma, rento to banggue jaram ma, ndentoɗa ñamde bedda, surtout bedda. surtout ñamde bedda. Neɗɗo yo rento ñamde bedda ha tenti noon ñamde lerɓude. Kala ko lerɓi ganduɗa ɗum ɗo hennane lerɓi, rento ɗum bedda sa anda laaɓal mum. Tawa karawne yeeye bedda cooda jara, a anda laaɓal mum. Tawa ɗo hen restaurant tena andi laaɓal mum ala, ko gude darabuji tan kurla hen, ngara joɗɗa ko buubi ko tundi ɓoldi, aɗa sooda ɗon sandwich en, ñamde wande sauce en, ñamde lerɓude en, joni joni reedu ma muusa walla dogueɗa reedu. Neɗɗo ko kañum jogoto civilisation hoore mum. Ñallude ñamani ala ko bonnata, kono kala kaɗa ñama ñamde sellude. Kala neɗɗo jahowo e beddani ñaama walla heyɗa naata e restaurant ji ɗiya anda no defira ñaama, sa renaki a daña caɗele reedu. So tawi paɗa galle musidɗo ma, sa yettima ko direct 12 paɗa. So ɗon teski won yimɓe ne goodi, kala nde ɓe garema so ɓe jettima ko direct 12 ɓe payi. Sabu woni firti ko jomum tewaki. Surtout kala nde joguiɗa lawol, aɗa andi hande ka jalto wuuro moon aɗa fayi wuuro wongo, walla aɗa ɗanno ɗannugal goɗɗugal seeɗa, rento ñamde woni ñamde sa hoolaki reedu ma. Rento yarde woni jaram, ala fof ɓuuri hamnade. Naata galle tan ɗon e ɗon tan kolle kam tarode. Neɗɗo haade mum yaltude galle mum yo tirbiso hoore mum. Sa andi ko ñamɗa, andi ko jarɗa, ko keñiɗa ko foof naw hoore ma tarode, tirbisoɗa hoore ma ha ganda hoore ma, jalta. Sa jole oto ala ko heftotoma. Sa yettima galle mo paaɗa o, aɗa wawi joɗade ko juuti, aɗa yewtide, aɗa salmodire, aɗa hormodire, tawa heñinaki goɗɗum. Neɗɗo kam nehata hoore mum, neha hoore ma e civilisation, neha hoore ma e laaɓal, neha hoore ma e pinal, neha hoore ma e woni ñamde e woni jaram. Ndentoɗa ay binde hoore ma e kala jaram garɗam jara. Ndentoɗa ay binde hoore ma e kala ñamde arde ñaama. Jiya ñaɓɓele kewɗe tan, heddo hankadi ni haqqille ma o fecco, jiiɗa pop wadde reedu ma. Taw an hoore ma aɗa andi reedu ma ndu wonko ndu jaɓani, wonko ñamata ndu wuttoto, wonko ñamata ko ballonma rokkanma, wonko ñamata ko reedu hendu ɓoldu wonta e maɗa, ɗo gonɗa kala gonta ko woppude hendu. Ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe teskaɗe. Neɗɗo kam nehata hoore mum e laaɓal e kala sifa. Mbasa yeebade hoore ma, laɓɓina hoore ma to banggue ma an hoore maɗa, gila to sooɗade en, gila to ittude cegineji mum, surtout tuundi nofuru ko hunde yahore ha wonta kobjal hanma nante. Saha pop joncoɗa ƴeewa cototise walla ƴeewa leggel, mbaɗa hen baggi koyɗo, aɗa wawi nangude foof, ala ko heddoto toon, leppina ɗum, guittira seesa ha tundi iwa. Woni yimɓe guittata tuundi noppi mumen, teni so ɓooyi toon waɗata ko kobji, hanma nande walla rokkoyma probléme, walla bonna taaride nofuru ndu ndero ha nofuru ndu watta faccude. Sani noppi paccoji ko tuundi, a fiyaka hen womre, a gañaka hen, holko saabi nofuru ndu ndero gañi ko tuundi. Tuundi noon so ɓooyi e nder tew, komat ɗum, so koomi ɗum waɗa fuƴere, so ɓooyi fusa toon wonta bordi, jiya jomum nofuru mum watta faccude.
walla nofuru ndu watta muusde. ɗum noon ene moƴƴi gila ɗo jomum woni cukalel ɗo jangina ɗum ittude tuundi noppi mum. Tuundi nofuru ko hunde bonde, tuundi ñiiƴe ko bone, gandata ñiiƴe ma ne tunwi, kono koccuɗa longtorgel aɗa longto an hoore ma ɗi woni odeur bonɗo ene yalta e hunuko ma. woni yimɓe ne jaha ha ɗakkudi mumen ñawa taw ganduɗa gona soccoɓe ñiiƴe ɗe ha toon watta yaltinde odeur hankkadini daña infection bonɗo haraba hunuko ha joomum ñaworo ɗon. ko laaɓal waasi wonde ɗon ha joomum ñawi. ñiire cocca ɗum ha siwlis, ɗemgal cocca ɗum ha siwlis. sa socci ñiire a socci ɗemgal tan ɗakkudi ndi feerat, ƴiƴam maayidam dambotako ɗon, a dañata safoji, a dañata rafiji bolle puyɗeji, a dañata woni goɗɗum. sa yi neɗɗo mo heewa kakte walla tuuti ko hunuko ni tunwi, kono hunuko so laaɓi ɗum wawa wonde ɗon. saɗa yara ndiyam ɗennat e dow weluya, saɗa ñaama saɗa haala fof aɗa welto, kono so tunwi moƴƴani. laaɓal woni cellal. voilà, ɓayde afo ngalu ko cellal, afo cellal ko laaɓal. laaɓal noon ko an neɗɗo o mbasa ahamde ha tenti tarode ma. woni yimɓe ne ngoodi soɓe naati tarode ɓe tawi ne tunwi ɓe kayiti tarade, so tawi ɓe jinno ko yaade dow wuro ɓe kayiti. holko jeeyi sababu koɓe jii ko hankkadi ne ɓandu maɓɓe ndu kala ko wonno e maɓɓe ƴeŋtata. so joomum yinno ko yaade dow wuro hebloyade naati tawi tarode nden tunwi hono tarode men ɗe mbayata ni, garaɗe heññi tan tawa neɗɗo ne naati e tarode en woppi ɗon ko mum ko. yo tan neɗɗo kellifaɗo biɗo ko kellifaɗo jontaɗo biɗo ko laaɓɗo naata tarode heblorde, ngara so foti ka taariɗo walla foti ka jaltoyɗo, ɗacca ɗon mbasa nawde siwo ndiyam walla tawa toon ndiyam mbasa wadde hen ha majja, acca ɗum ɗon mbiya ka laaɓɗo. neɗɗo goɗɗo ara hocca satalla naata yiya ɗum automatiquement ɓernde bonata. on wawi jooɗade balɗe ɗiɗi oɗon ko yaade dow wuro. holɗum saabu ko yii ko wontata e makko psychologique ma. kalɗo ari hen kadi ni ko ɗum o yiyata. woni yimɓe ne ngoodi soɓe ɗannima ɓe mbawa yaade taroɗe janane, a mbawi ɓuftade kono ɓe jahata dow wuro. soɓe jii tan ne manki laabde ngabbitan. so joomum arti galle mum beele artay habitude mum yaade dow wuro ko caɗele mawɗe. laaɓal wona hunde wemde. laaɓal jeeya koye duwawu, laaɓal jeeya koye dewal Allah, laaɓal jeeya koye duwawu, laaɓal jeeya koye dewal Allah. neɗɗo so o laaɓi tan Allah jaaboto duwawu makko. so o laaɓi tan Allah jaaboto duwawu makko. nde tawno Allah ko laaɓɗo, qur'ana ko laaɓ, jumaji Allah ko laaɓɗi, Allah ko uurɗo ne yiɗi kala ko uuri. ɗum noon neɗɗo so tawi yeehi tarodde a tawi toon ndiyam waɗi hen ha heewa. so ndiyam ala toon namdo ndiyam walla gaddoya ndiyam mbaɗa hen ha heewa. kebloɗa keblogol moƴƴol mbaɗa hen ndiyam mbaɗana hen goɗɗo garowo. walla joni ko wayno hande ko enen dokkata sukaɓe men rewɓe e worɓe kala ñabbuji daaɓoji ngara e galle. hande ɗen gandi taroɗe foof ko siège uji. jettoɗa tawa tarode ne laaɓi, jiiɗa tarade daroɗa, taroɗa ha bonna toni siège o, ɗaccira noon pilam maɗam walla ɗaccira noon toɓɓe taare ɗe, cukalel dewel ara walla debbo ara on kanko o jooɗoto, o jotto koye dow taare maɗe. saɗa jogui an sot piis walla aɗa jogui infection naata e makko wona rokkimo rafi. sa ari a tawi tarude ne laaɓi a yettoto an hoorema jooɗo. gorko yo jooɗo. sa jooɗima so taare tan joom taaro normal waɗa hen ndiyam ɓenna, goɗɗo so ari waɗa noon ɓenna,
goɗɗo so ari waɗa noon ɓenna taaro nde luuɓata siccata teni kadi moni kala laaɓa kono woni galleji sa naatiɗi tan ko hendu taarde jaɓɓotoma gila demar galle ɗon noon laaɓal e cellal heɓota ko ɗon musidɓe tedduɓe ko alay sago ganden ɗeɗo henna gueɗe ene jeeya e gueɗe hande ɓurɗe wawde rokkude men rafi wona tan hoore muusi walla reedu muusi walla goɗɗum e nder ɗiɗo henna nokkuji ɗi kalɗen aɗa heeɓa majji rafi ɗi naata e ma ɗi gona e liggade nder aɗa heeɓa rafi to banggue tarodde wona e liggade nder ha wontoya ñaw chronique aɗa heeɓa rafi to banggue jaram e to banggue ñamde to banggue tuundi ɓandu ma tuundi nandi e ma ha wontoya chronique ɗin ñabbuji ɓuuri wawde liggorade ko nder kala nde ɗi peeñi ɗi keewi ko tampindema taw holko saabi ɗum ŋakkudema laaɓde ko ɓuuri heewde rendo men jogii ko laaɓal gertoɗe ayiyat jomni ñaanti kono noon wona neɗɗo laaɓɗo wona laaɓɗo to banggue suudu wona laaɓɗo to banggue taarode wona laaɓɗo to banggue mum kono comci men mbatti suurde men ha mbiyen kaari ko jontaɗo ɓurɗo wawde ñantade kala ko jontaɗo ñande kew waɗi yimɓe kala ñanti jiya jomum ko gorko ko debbo mo ñanti ha yooɗi omo yodde ñantugal ngal kono noon oto yettomo wotto ɓooro walla woto ara nokku makko ko gueɗe ɗe ganduɗa jarɗe accude haqqille no fewi musidɓe tedduɓe so en kaali cellal ɓalli alay sago duttoɗen seeɗa e hirjinoji ɗi mbaɗanɗen e kala saha musidɓe tedduɓe ne moƴƴi yimɓeɓe ɓe ndento no feewi oɗo saaha mo gonɗen laaɗe ɗe laaɗe ndiyam saabu hanki en nani to Podor wonande magistrat biyeteɗo Basiru Ndiaye janoɗo Jenaysi duwaw gorgol mum ne arta to duwe laana mumen yuwi yooli hen majji toon to Kolda to nokku wiyeteɗo Saare Demba Poti ko kongowo mbaggu joguiɗo rewɓe ɗiɗo accude sukaɓe kañum yooli e ngoɗon maayo yoolayru ndu ne heewi diƴƴi ɗe ko kewɗe saabu ndiyam so naati ha fayi dow wonɗo gasɗe e dorumaji goni sa naati sa renaki sa yolɓitima ɗon ko nder paaɗa beele daña force yaltude ko caɗele wontantuma woni hen ko warago waɗi ɗum noon kebbinen e nder galleji ɗi rentinde yimɓeɓe babiraɓeɓe yumiraɓe ɓiɓɓeɓe fof yo dentine saabu yoolade wona cukalel tan yoolade ko yoolade moni kala yo rentine ɗum ne jeeya koye cellal ɗum jeeya koye safrude wonki mum saabu rafi yettaki ha foti wasde wonki mum ɗum no haadema wasde wonkima reen wonkima renir wonkima fayidagal ma ganda ko joomi rokkuma ɗum caggal ɗum en tini sukaɓe fiyaɓe to Aliya eɗen gandi gendarme ɓe hewɓe ne gadde dugge ɗe beele ndena kono saaha aɓe ɓurtina ɓe jaaɓe puuya posuji yimɓe ɓe puuya yimɓe ɓe ɓe puuya worɓe puuya rewɓe aɓe jaaha ɓe nanna juuɗe mabɓe e nder gude rewɓe ƴeewa oɗon gandi kalami ko holko ɓe mbi ɓe ƴeewata ko laaɓe en jaasije en gueɗe mbaɗe noon wona ɓe mbiya ko yoɓe gar ɓe ndena dugge ɗe koɓe mbiya ko yo puuy hay goto entini sukaɓe nangaɓe toon ha suka debbo goto fiya hen piggal musgal ha wattidi to suudu safara hande omo tawe to Dakar kanko e joom galle makko fimo ko gendarme ɓe wona koreji men aynaɓe koreji men tefankoɓe koreji men sippoɓe koreji men aynaɓe remoɓe awoɓe e rima e hey men fulɓe enen foof gonen neɗɗo goto nanggodiron moɓodiral manggal
kene wona hedde million neɗɗo kam to Dakar ɓe nanngani ñalawma ngam haɓade ɗeɗo gueɗe coofɗe. wona ngol woni goo, wona ngol woni ɗiɗi, wona ngol woni tati. E kala ha saaha gendarmaɓe ne piya worɓe e rewɓe e nder dugge ɗe, ɓe puya ɗumen puygol ɓurtugol. eɗen gandi laamu leydi Sénégal en yiɗi umminde binditagol jawdi ñande 9 nduɗo lewru, wona hande ko 8 9 janngo. binditagol jawdi ndi e safrude jawdi ndi woni vaccinde jawdi ndi, fesde ɗum. woni hen e aynaɓe kolliti aynaɓe kala yo ɗurno ɗum ha hujjaji men jolte to banggue dugge ɗe. kala ken reena fittandu ene moƴƴi yimɓe daro. kala ken reena pittali men, reena ndimagu men, reena ƴiƴam men, ene moƴƴi yimɓeɓe ɓe daro. so hunde noddama ene moƴƴi yimɓeɓe notto ngam rende ndimagu mabɓe, ngam rende ƴiƴam mabɓe, ngam rende liberté mabɓe. saabu en jiɗi leƴƴi keddiɗi kala ko waɗaɓe ndentat ɓe ceppa ɓe mawnina. kono ɗo henna suka debbo ko fiya ko yettaki téléji, yettaki wone situji, ko vidéo ngaji tan mbaɗa bedda e whatsapp uji, mbadda hen audio ji. kono yo saro yo haale ɗemɗe ɗe kala, haale e français, haale e wolof, haale e pulaar, yo nawe ha télé waɗe hen débaji hono heddi ko watteni. gueɗal gongal onon doctoreɓe, eɗen gandi oɗon saaha leydi Sénégal ne tacca caɗele mawɗe no fewi hakkude safroɓe e safreteɓe. en jii yontere yawtude ɗo henne to Kédougou hôpital muɗum, oɗo henna suka debbo MD Diallo mo ganduɗa ari toon ne sowi no yiɗi jibinde. jibini no ɓinguel ngel foɗirte ne yaltani, ɓinguel ngel ne wuuri e yaltata nde, kono accident bonɗo heeɓi hoore nde taƴi. jaafoɗon fodde noɓe ballirta debbo jibini ni, accident rewi ɗon, accident kulɓiniɗo mettuɗo haalde wona ɗum ko gynécologue en hettuɓe on fannuɓe. debbo jibini Allah andi holko hedde e nder reedu ndu, holko rewi ɗon, waasi hen fittandu mum, hunde hulɓinide wona. oɗo saaha gueɗe kulɓiniɗe ne mbaɗa hôpitaux ji Sénégal. ene wawi taw ko ni tan wano, nden médiaji kewani, réseaux sociaux hewani, yimɓe kadi gona haaloɓe, saabu enen to banggue men hunde kala mbiyeten ko Allah. kala ko hefti en jaaɓi, en jabri Allah. taw won ko heftoto ko neɗɗo waɗi ɗum, baɗɗo ɗum o ne foti andinede waɗi erreur. so juumɗo o reftine e lawol, so tayɗo o rewne lawol. debbo maayi, pelle rewɓe Kédougou association des femmes jambar kolliti metti mumen. doctoreɓe ɓe hinde gynécologue en CMS moɓodiri mbi cafrata ne mbaɗa grève kadi. pourquoi? kalde ɗe gueɗe mbaɗi mbiye ko kañumen jeeyi sababu ha yetti nokkuji kewɗi wona nde firti wonti ko haare hakkude safroɓe e safreteɓe e laamu ngu. so cafrowo waɗi erreur, laamu ngu nangi ɗum, laawol nangi ɗum, wiyata laamu laawol nangi ɗum, ɓe mbiya ko laamu ngu, ɓe ndenda ɓe gona neɗɗo goto, ɓe kaɓo safreteɓe. aduna yaratani. firti ko jangde Afrique ko kalɗe ñande kala koko ñawi. jangde Afrique foof koko ñawi. jangde Afrique ko mukuña ɓolo woni hen. neɗɗo jangata hunde gam gilli, jangirta ko yomi dañ hen. sa yiɗi wonde docteur a yiɗat no jiɗirta joom suudu ma, jiɗa ɓiye ni, ko noon jiɗirta meccal ngal. meccal ngal wonata ko meilleur neɗɗo ko ɓurɗa yidde aduna. kono noon goto men jangirta hunde ko yomi dañ, mi ani mi heeɓi baccalauréat, holko jinmi wadde mi anda. wadde docteur gal tan ɓayde aɗa joka suka wadde on docteur, y a pas de probléme. ne waɗi haalis ala alteret, ayi natir hen haalis, natirta hen yidde.
ko ɗo waɗeɓe certiri men kamɓe kala meccel ngal ɓe cuɓi ko yidde ko gilli ngam faabade rewɓe sowiɓe faabade sukaɓe to banggue pédiatrie ha sukaɓe jiiye koye mumen wona ɗum tagui sa heeɓi jobdima a heɓani ka liggotoɗo aɗa wullito foddema aɗa liggo kono gar so lewru maayi tan docteur heɓani nan dare dande mum mi heɓani jobdam mi heɓani primam mi heɓani tene safrata a safrata aɗa yiɗi kalis tene hebloma moƴƴani a ala heblo moƴƴo a ala heblo moƴƴo par ce que no gollirta ni wona heblo moƴƴo par ce que neɗɗo garowo e ma o omo sohli jaɓɓoɗamo omo sohli bismoɗamo omo sohli jalnamo omo sohli kettoɗamo omo sohli pamminamo omo sohli communication wari koye ma wari ko yidde safrade ko famminma ko paama ɗum annene jaɓa haalandemo gonga e gonko wondi ko wonday communication kono hakkude docteur ɓe e safroɓe communication ala ɗon ko ɓuuri hewde safroytoɓe soɓe jeehi docteur wiyetaɓe haydara yetto tan ɓoɗɗo reedu jomum nanga microyel ngel takka e reedu ndu nanga écouteur uji ɗi faway noppi muɗum heɗo ŋuñali e diirali reedu walla ɓernde wirda ordonnance tottuma wima yaha ala communication yahata hakkude cafrowo cafreteɗo yo communication won ɗon e kala sifa noon so leɗɗe cafrata so par ayeje cafrata so par médecine traditionnelle so tawi kadi ko médecine moderne woni docteur communication ne moƴƴi so ñawɗo ari wo jooɗo kuccita e makko mbiyamo holko musanma woto suuɗam haydara min komi docteur komi gorko walla komi debbo joom sirlu hay goto andata sirlu ma haalnam ha laaɓa wasata taw wonko gandumi hen joom haalanma so tawi jogui ko probléme less terɗe fellita haalde par ce que woni rewɓe hannde hewɓe ne jogui probléme terɗe ne jogui toon infection ngaji bonɗi ne jogui perte blanche walla perte bonɗe jaltoje woni hen ko joodi e jaafoɗon woni hen ne jogui luuɓogol kamnigol jiɗani hay gorko yetto ɗumen jaɓa an docteur o udditade ha jomum suusma haalanma ha laaɓa posa ɗum question holno reeduma ndu waɗata holno ndu wuttorto holno ndu wurirta holno keecimaki waɗanma holno ɓanduma ndu waɗanma holno jiilol ngol waɗanma mbete aɗa ñaama mbete aɗa fofti mbete galle aɗa ɗacca ndeƴƴa walla wonmo kaɓata galle walla wonmo dugdata mbete hakkude ma joom galle ma ça va mbete hakkude ma joom suudu ma ça va ka pose question ha ganda oɗo henna holko wonti mbete o wondi tan ko mette ha naatema ko wonti rafi walla wonko mofte ɓernde nde ha teddi wa haaɓi hoore nde uddi ha wonti musalla saabu mi hokkonɗo yeru goto kala neɗɗo ɓurɗo wawde moftude mette ɓuuri hewde caɗele to banggue musalla ɓandu no moftirta mette ɗe ni ko noon wo moftirta musalla ɓandu o yahat ha wonta kanko kala musalla kono muña o jaɓata yalla hay so tawi holko gonɗa o haalata kaari an ko woni haydara a jarama o woowi moftude musalla no moftirta mette ɗe ni o wona e galle ko debbo walla ko gorko o muuse musalla e ɓernde ha ɓernde nde o watta moftude ha ɓandu ndu muusa kala ɗo jiiɗa e ɓandu nde muusa ha o mofta ha yettowo nokku dajjitamo o maaya walla o paralyse walla o daña gueɗe goɗɗe ko rafiji kewɗi ne dañi nder galleji ɗi ka docteur communication moƴƴo posamo question ngaji haw jaɓa haalde ko wuuri ko walla ko ɓii ko wurnimo ɗum foni hen walla ko nawli ko wurnimo ɗum woni yimɓe jiiɗa probléme woni yimɓe ko probléme ɓolo min de galle ko nawla mo kono somi haali joom galle mo sikkata mata ko kiram ayi ɓayde en gona udditiɓe to banggue haqqillaji docteur posamo question walla koto banggue lelde woni ko ala ko foti yaltude neɗɗo likkitaji
diƴƴiɗe Allah waɗe neɗɗo ɗe jaltat tan a wona malayka, a wona malayka ka neɗɗo. Allah wima ka tuuyo ɓolo, wonko foti yaltude ma yaltat. Jaafoɗon sa haari a ahat, ɗum koko yaltat. So yalta ɗon ko bonnat. A ŋablat ko ŋablata hendu yaltoɗo ndu yaltat. So yalta ɗon ko bonnat. Saha so hoorema nde e kinema ɗe won rafi walla won boros gonɗon a islat. Sa isli ɗum yalta, ɗum yaltiri hunoko, ɗum yaltiri kine. So yaltani moƴƴani. Saha a ɗojjat becciɗe piɗɗito ko woni toon ko yalta, ɗum ko alay sago waye noon ko boros. Saha hendu yaltade ma. So hendu ndu yaltani e nder reedu ma wontata ko hendu fo. So hendu ari jaltina, jaha joni a jaltina. Wona hendu mawndu dille walla hendu dille togose yaltat tan. ɗum ko Allah tagi noon neɗɗo o. diƴƴe ɗe Allah waɗe neɗɗo, maniyu en, masiyu en, wadiyu en, ɗum yaltat. So yaltani ma dañ ko bonni. ɗe geɗe kala docteur ne foti namdade. Wona communication, kanko no itta gacce o haala. ɗum woni noon to banggue rendo men hakkude ñawɗo o e docteur o communication ala. arat tan o yima ko musanma kaala seeɗa o deƴƴa. O watta développé ɓayde ko gandal makko yo waɗe développé. O rokkuma demal wawde haalde. O hettoma, o jogo on fartagui kanko docteur o yaaja, o ƴetta temps, o ƴetta temps maximum 1 heure de temps mo hettoma. O pose ma question hawo anda rafima oɗo iwi. So tawi ko sunu walla ko mette walla ko ɗum o rokkuma conseil. Saabu conseil ko ordonnance ɓurɗo mawnude. kono binda ordonnance tan dokkane yeroye poɗɗe siro taw jomne jokki maayide ka namdaki ɗum ko sellata. ɗeɗo gueɗe ko gueɗe poɗɗe janguede e duɗe ɗe, duɗe keɓloje ɗen safroɓe. so buuɗal yurmeende feri feeñi feñje ɓataake. ɓatakuji men celle musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Saar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen musibam tedduɓe.